Yamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Waktuji 2 fawi en to Paris, lamorde France. Amadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Hande ko alarba, balɗe 3 lewru jeenayi ɓuuru hitande 2025. Ɗo mbawɗon wonde, no mbawɗon wonirde, yo jam e kisal wone mon. Toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi oɗo subaka. Burkina Faso, seppannoɓe to Barani hanki subaka diwal Kosi saraji kerol hakkunde Burkina e Mali carama. Hoɗuɓe e nder ngal, e nde nokkure no kollanno mette maɓɓe e rafi kisal, kono kadi alhaali kuliyankaku e nder ngal diwal. Polisi hutori ko lacrymogène, duñodiral mawgal waɗi, hewɓe mbarmi. Ngol woni go'o ko wayni ana waɗa e nder nde nokkure ma en gartu hen e fuɗɗode kabaruji ɗi. To République Démocratique du Congo, ñawore Constant Moutamba, jagorɗo sariya kiiɗo saami, o fawama kaso duuɓi 3, ko wondi e golle. Omo rewre wujjude jawdi laamu e alhaali mahugol kaso to Kisangani e nder diwal Tshopo. Omo yaare e duuɓi 37. Kono koɓe Israel no ngoni e heblade ngam heɓtude sare Gaza ndi. E ɗe balɗe cakkitiɗe piyanɗe ɗe ɓeydima e nder ngal diwal. Ñalande hanki fodde Palestine naaɓe 60 mbarama. E on saaha, horejo France, inde makko ko Emmanuel Macron, o foti ko Israel yiɗi waɗude ko wawi bonnude e faale maɓɓe heɓtinde laamu Palestine. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminama, on jettama, on jurama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hanki subaka bangge hirnangue leydi Burkina Faso. To Barani nder nokku biyeteɗo Nuna wongo o diwal Kosi kerol e Mali, huɗuɓe nde nokkure seppannoɓe ngam ɗaɓɓude kisal payodingal faade kuliyankoɓe carama. Ko gaz lacrymogène e piyende dadiɓe leydi ndi mbaɗi e maɓɓe. Ko ngol woni go'o ko wayni no waɗa e hono ɗi seppoji juɓɓinteɗi e nder nokkuji ɗo kisal ŋakki. Seppo Barani ngo gasiri koye duñodiral mawgal ha waɗi gañiɓe hewɓe. Keɗoɗen Boli Ba. Seppannoɓe jelti ko e kewal ngam hollidde mettere maɓɓe e ɓeydogol janguji kuliyankoɓe e nder saare maɓɓe. Wideyoji caktaɗi e nder médiaji rendo ina kollita dental ngal, taw ko ɓuri hewde hen ko rewɓe e sukaɓe. Ɓe namni ko ɓeydanede kisal maɓɓe rewrude e sembinde gonal konu ngu e nder nokku o, ɗo janguli kuliyankoɓe ɓe kewi. Eti ɗum no ɓeydi sattinde gurdam maɓɓe. Kono seppannoɓe cerondirama e pellanɗi gazuji lacrymogène. Ɗum saabi duñodiral musgal wonande seedeɓe, ɗum waɗi gañiɓe hewɓe. Seppoji hono ɗi ina kewi wadde e nokkuji ɗo kuliyankoɓe teska. E ko ɓuri teskede hoɗɓe toon, seppoji mumen ɗi ko ngam hollirde yaadegol maɓɓe e hoorejo leydi ndi e ɗaɓɓude kisal payodingal. Laaɓani noon so tawi ngo seppo wango to Barani ko ngam on sababu ha joni walla ala. Kono ko ngol woni go'o ko dadiɓe leydi ndi ina cara seppo hono ngo. Diwan Kosi, ɗo ngon wuro Barani fawi, ina herondiri e Mali, kadi no teska ɗon caɗele kisal mawɗe wonande ñanguji kuliyankoɓe.